nchuta orkale nani ni njaka fedima yo non wala be def nay mon jeyi bali mon jeyi kanyite njeyi mana dañi mana nay temedere mbiya so mi woni do di bisata no fewi nja faya gaddel hamar faya bijingal faya ngaska norwa faya lerdi faya mana hajoni anyam tongel faya mana chagal mana to ay goto anda kebu ya sarangal ngodo da to a hokata hor ko tam jul al muri jela to bande mana hajoni a jokata en tam yare ko sami wallahi ne bami ayeya ta hen jobra limpo ayobra ayeya ta hen kolta debu ma dañata hen kangi dañata hen kalis pingel ma yoda ta hen resta ke do fotide ten labata yoda ta fewata kebu ya to tarifu ala hen gedal hadai mishino ala hen gedal sabal mana chenaju ala hen sabal halan ma hun kebu ya to o jogino sawu wotu wonti chabi nay joy yatna ka sada yatna ka sada yo samal binangi yo ndole jam kamite samal binangi kamite bandira be yawdu de koymen yawdu de koymen yawdu de koymen enen chabula de koymen fudoden docteur yante en walen enen fudon ko yawdu de koymen ngope jumundirde koymen en boni en mborama en ngati tagda men ngati bibben moji be ngati bibben yontabe ngati kala ñuñu hor ini gana dañ garat wala no wona moj wala ben mu dum won ko woni nangé hirsi ala ko matenen so wona ñen ko taggeji bibbe haram ene bidd dum mo ko nafa may do on ballani mballundire koy mun njide koy mun njurmundire koy mun njapundire koy mun ngofe kal mundir ngofe kal mundir ngofe añu ndir njido ndire ndende njangé ngolle mamour jari dum wi ndende njangé ngolle mamour jari dum wi wiyane ko yo won almudam wiyane ko yo kam bu wala tank ala ala ina hokami alhamdulillah rabbil alamin ko allah hokatam kon yo ne di yani mi bodo nyaago yani mi bodo argal mu nyam la wana basadi ko yettu dal sa yatani ala non atoni ton ko allah dama sa yatani ala toni baba me da dana mi do jode mbeda jakar mi da lebu ko pen kedi allah mbage mi yata mi da alhamdulillah rabbil alamin eden do jodi onon bi ko sokna de men bi suwa en men bi mo fuuten men ko mo no do mamu tiacce ina hale min nan chek na asma chen jam ni ben chek chok kana mo ngir e bismillah mo nan ni jam ta yam toro chok do metin ta yam bay ko ngel do metin na je chek gel wari min hal je chek gel wari min hal je chek gel wari min hal aw ko lewru al ida ko daja to isaban ya ko lewru minnala o ramadan ko lewru leñu lam ngol gol ko ni ramadan to ramid a tunu bobol ma ati go siat ramda yani ngulek ko ngulek mun fi ina suba kala bakkat mo leñu lam ngol wanno ha laba ha be ket mazu ma de fat ite ala ba bi ket ile ket ten biya ma mana ha joni e hadith mana so lewru kor ka darim iblis ko tonga dina soka yaltata in iblis wi ya cinema cinema deni ya lewru kor lewru kor ke iblis ko tonga di yaltata ko sa bo mbiya ko iblis ko iblis wi ya galle janam taw jom yeyi naflo de gano ko ndira randi wona ma di iblis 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 ko ngal ko ngal tonga tonga sen ko dane galle di ho ko do ko sen galle ne fondi domaine national ne watene ab jour jibinak saglamo sen gor jibinak saglamo domaine national fuddi ko almam abdul qadir kan kanko fuddi sen ne do wadi ko wana sari allah tipe pie larbe jeyno leydi wal ko tato kambe buri wadu wabdi allah kambe buri sanulin golbe sebe se fuddi ben gele gori yela de pie yemin mi e yesama nan fa dom pie o dum non jettugo jeda njaa jomun yete ko rimdoto e ko sogoto be e baale fof
Donc, la loi, il n'y a pas de faute. Il est mort.
ina jodi ina goni lenyal ina goni bibi mojibi ina gandi ko moji ina gandi ko boni ina gandi ko fati en law dem yanki dem ko nal ko diini hecci yanki nanyan taw ay juubi temede ay gode ma askinde wori ma won cernan tare wallo nay nabbe diini so woni di lan tata wotato kebe na dani di sen dato don gulla do mon o don goppo dem gal modon demani jogden wey wey jonne on kata fula don bari ñewlen jiri jiri bi jonne ani wi da ngare njule jul gol yonti on on bari himbe e bon kale fula ko dem gal gurnal gurne lañon gol bandirabam ah eden nyaago waktu o wadi bismillah eden ciftora eden ciftina waktu o wadi jama o wadi waytanu feewi pamal be haajuuji be liggi be ha kebi Allah tere ñala man baay ñallu daanaade wala ñalla garam place jom jom bi mu jog len baani baaj ay gondan taw dum non mbaden ni o do saa joni ndiyam meji de poti buugi buli welde yardi hadima da simplicité neddo yimbe dido ko rondaade dongal ngal neddo wela rondi hoore mum yo hoy taw ko arwaade ma utti ko gol dongal ma wiirbi taade ade ma wiide wonta don hol ben debbo cer be ko rondaade yedo koy e bela ronda chebe mari yimbe dille fukka bele voilà point c'est tout ngoni foti dondaade yo hoy bela ronda sa tadi jom fukka ni tan kam ronno hore eh mewi kon ne habi de lisa bibi mon kala jaho ko wa kala jidu wudi tan wala mari gere min jaal o so di segele fanye ji wonani den yo ko mari jawala njata de da do fay kala kanyi ko njata ko fay de rafiti njata so den bela wodon jaal jan so bela ko don jaal jan ko don bela dew ni non tan nate on bela ko mon ko woto jenol sibir yalla ko batti ni mum yalla yalla ni yakko yalla wadan malat yalla yañen en arsukaaji men haa den taminta ko ni tan dimaagu men yalla yañen en arsukaaji men haa den taminta ko ni tan dimaagu men yalla yañen en arsukaaji men di ngada yas wori jang mon fo yalla hokku dum haa ye yoni ko yinno ko alan jogina wa da gula gula Allah sadare wa Allah sadare nyako nyako ko Allah jogi yalla yañane yalla ko en jap yalla ko en majjel yalla wal leydi ndi leydi jul abou jall won fulaw ko leyum ko fondo ma defon e ndet to mo yaw tan ba wal bi konkon te mbiyon bismillah fadal onari ne ko abou jall ne laade um jall ko di gen kam ko e sañ o yeji yimbe ko njodi jul re ko ne laade njodi en yaw tan jom jom ko ali kala ko be la ne lan tude yesma kala o gennan gayn na bu jotan ko toñi dum e der galle mum yane ngum o ummi ne laade duuti ma adama buuti mo to buuti mo ka el ne laade ay yalla la ndaw ay go tuza wi kana fi alle wiyani mo ay go tuza wi ka peno alle wiyani mo ay go tuza wi ka kundere alle wiyani mo ko o do kala nda jon joni mudu hun foko boni wadi awo fi sajade ma jodi ma jodi awo ki mo judi la awo fi ma yeso kala ko haala jabi kala ko namnya jabi enet o mi ma dusi abu ci mo ci mo ko kuno woni on mi nanu sakala o inama nu ani ko hum wo qulubuna karihun emin bucho be min wurno ko no berde amen bela o man khalafa sultanuhu faqad aghraba dunyahu tundeji mo yona tuma da o man da aisu mo nyadi ma boni fam ngura ma bitat ay dum non fenela dalle nyim tidde ngondi tedi mabbe ko masla ta dayi da ndum ci on mata abata masla so be kali biya woy ala ko bawda ay hunde ala be ca ay da so alam kam popa mel ma dat yona tawdi halu ngadna popa mel ma dat njawta nja lawol ma en jaddu ko ko mi Allah yurmo en berde men moje ko ko en toba hewa ko ko en ila ma hewa ko ko en moje gawdi hewa ko sam hewa jawdi wil wat men leydi wonta yalla du jam mali yalla du jam jini yalla du jam kambi su ko jidi ma dana ka danu sa mela da lewi ngurna mam ko jam mon may dam ne kay ko jam mon en bi yala ngurna ma de kam da defo emin nyama ada hala emin kedo ada jule emin jule sagal ma kibata may non ko wi Allah sokata me gabra me ko jamay tati ko heddi ko mi de bowal ko netto noddi min noto so hali min nana so jule am min mana ha joni nanan to horam yentu dum amin so duima min yentu dum amin kala nyandi al khamis e kala al jin wala mon bil adde
kalen ko moƴƴi mi yetta Allah yawta ko moƴƴani ko wiyano astagfirullah Allah yafono mi kaali ɓikkaali ha yafeni kolleje fulɗe ɓennude ɗum Alhaji Malick wi tubano amaluna yawmu Alhaji Malick wi no tubano amaluna يوم الخميس لا ويوم الاثنين في فرد جميل كوني دي دو وادي على جمالك وي دون نون كلا نيدي الخميس اكلا التي ولا من كل لا دال كو مو جي كو لا ياف دا يام بيت كاني نجافي بن اها وادي مي نون وي دي تاي كو مودو فوتيني جودي نيور باتو كون جودي و يالا يافو بوزي يالا يافو بوزي يالا يافو بوزي ee amadou mawni ko wiye oumar miñam ko ngol jingol woni yillaaɓe nan ɗo law nan ɗo halayɓe nan ɗo hebbiyaaɓe nan ɗo toro nan ɗo ñooro nan ɗo ngannduɗaa maali nan ɗo yimɓe gambi nan ɗo yimɓe nigér nan ɗo yimɓe nigéria nan ɗo yimɓe fouta dialo nan ɗo aan yallah yaafo goose yallah yaafo goose ko ɗum woni damga nan ɗo ngenaaɓe nan ɗo ko ɗum woni yowre nan ɗo gajaaga nan ɗo ko ɗum woni amadou mawɗam holmo waɗi manna koye boose oyemo wari hamadi manna oye boosoya omo wari kuyan oye boosoya oye manamo wari almami abdoul juuɗi guuriki oye boosoya oyemo jamti say kumar ñoore koye deedal oye boosoya oy yallah yaafo boosoya ɓe mbi yallah yaafo boosoya yallah yaafo boosoya yallah yaafo yallah yaafo eyi ɗum noon gonnoɗen koye ñalawma alhamisa golle men no kolle nelaaɗo allah ñalawma alhamisa o inani yawta to bange tuubakooɓe to bange men noon ma fajiri alhamisa gasani nelaaɗo allah yiya golle meɗen timmode nde wona moƴƴere welto fa aɗen koye ñalawma aljuma aljuma baaba adama gayni muuleede allah gayni muuldema ko ñande aljuma roofe makko fittaande o wuuri ko ñande aljuma taganimo hawwa ko ñande aljuma omo hecci hawwa noon duuɓi ujunere e duuɓi teɓedde ɗum jawgal makko huma ko ñande aljuma ɓe naati e ndeer aljanna firdawsi ɓe mbangi ko ñande aljuma malakaji sujjanima ko ñande aljuma lekko haɗano ki o ñaami ɗum ko ñande aljuma o yalti aljanna o ko ñande aljuma o naati aduna ga waɗi yaade e suudu kaɓɓo ko ñande aljuma o jaɓana tuubu buye ko ñande aljuma o maayi ko ñande aljuma darga darto ko aljuma yimɓe kasbita ko aljuma woni ko heɓoya place muɗum mana haaji on to allah fodani ɗum ɗum dewni aljuma umiɗen koye alhamisa golle men ani biniyya timminirta ko aljuma maggal mana haaji won ñaaldi aljuma mana dañi ɗum ina mawninano e jamanu jahiliyan kagal allah mana haaji on dinni islam ari allah wi oto goppe ko mbaɗan ɗon mawnini e aljuma sababude baba adama ida nuudiya lissalati min yawmil jumaati ko mofti altini nelaaɗo allah salah sallam nene makko e bamo kawri ko altini o waɗa e reedu ko altini o jibina ko altini ɓurane telle makko ko altini sot allah yamrimo yo yettitin winde nde haalaɓa ko altini allah noddimo dow asamane ko altini o arto haɓdi yimɓeɓe ko altini o yalti makka ko altini o naati madina ko altini o famdi ko altini o hawri e joomi ko ko altini ko aljuma ɓurno miɗi fof ko moƴƴi alal ma eggetaki alal ma eggetaki koko waɗa lewru maya ñande alal ma jaɓeɗa a yeddata ko mannawode ñande alhamisa ko nasani ɗannetaki debbo ma jibini ñande alhamisa a warata ɓingel ngel ɗum noon ko penale nasani ala nasa tan koye ma ñaldi alah ɗi ha goɗen nasaka nasaka de nasete ko cumite cumite ko noon ko an heɓete hunde naseɗa hunde cumiɗa kono ñalgo allah cumitaki ñalɗi ɗum ko penale wona gonga ñalɗi fof poti allah wattu fof poti allah jeeɓe allah fof poti allah kala ɗemgal allah innan la importe e kala ɗemgal ngal nanta bo haalan allah innan allah wawa ɗo wonde wiya yimɓe nanan tan ko adam ɗuma ɗum gasa tew taga alpeg sab daɗɗo adama kam tawi toñta hay goto so allah wi nanata sowona ara so tagui serraɗe tagui halpulaɗe nden ono kaldite ne allah gasata ndene noddat allah saria ƴeewen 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 ɗo ñawoyɗen nanguen awokkaɗe kay nanguen hen hakkiɗe hoɗo ñawɗoyɗen hay so eɗen liɓi en noga en nandermo saria bisimillahi ɗo joni ɗo gonɗen koye waftu jaabite duwaw ɗo gonɗe allah no wonde la gandal allah no wonde men wona allah mi nani e haaloɓeɓe ɗo neɗɗo reno to juumde saabu ko ceerno juumata juumno heewɓe o wi nelaaɗo allah yehi dow asamane yiido ye allah arti jooɗi ɗo jama madina ɗo la nelaaɗo yahata dow nde ko makka nelaaɗo capanɗe e lebbi sappo e goho e balɗe jeenayyi ina makka
yey ko makka arti ko makka haani ko yimbe makka joti ton duubi didi yey taifu rutti ha khadija may bappañu makko manane bam aliyu may o heddi manane kanko don ko to teeli mana wonti ton duubi didi goddi ne fuddiade madina mbiya wonto yey o yido yar waati didi do jori dem gon kel ka cheha la nyibe gan e penani ko gon akula ta alla ayasna sa anda jangui jangui di yawtani ne la la naati jangui yo yebi dum cabanay ko wertine jangui fotani wona go yone di yakoni ko ko ala sa wa cukuda dembi aliyu jon jon dan en gani wubudi ne la dal jon jon dan en luri so yeya boy abubakar mayi umar mayi usman mayi an aliyu mayi den hono luri dan dal bagru wonde o la sakha ko nari la ni sinna fo konta e bone sa anda deji wala pelli da namni yalla Shabi kari ko kilo adiri dab makko wala bani ko dab wala bi so na dumanda ko kilo kari ko oyo atem ko so na dumanda kari ko bolor anyagi so na dumanda to ton jamude do ka ko so wala amoki ma so wala tawri en jamudu e ka ko mum yali go ala nan don totuma eden bada faje lawol gotu salatu faje tabta mo wawa ko julay andi kala no wawri allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim yona kul wallahu la bitati cheda amidu heewi non wiide bi momi an o duaw tan kanta kon duaw sayyid nur yalla suudi bi mi cheda an o duaw ko ko al suudi ma de wito ni mi ala wul mamud yalla suudi bopi non bopi mi non bi mi cheda amidu an nyaani janni fo faade salat faade la kul wallahu la bitati salat faade wati kul woni o koy dum do de cheda amme baba wi mi tari muhammadul muhtar wi dum haala ɗum ko nela o wi koye ɗum ɗo allah jiiɗi gorondi leyɗele jeeɗiɗi asmanu jeeɗiɗi kala ko duwiɗa ɗum ɗo jaɓaka koye ma woni o wi ɗum noon duwoɗeni ɗum ɗo ɗum noon mbaɗen ɗum ɗo enen fof duwoɗen mbaɗon seese jaafoɗon dokkon 5 minutes tan sen mbima duwaw en gayni ono fof dokkodiron duuɗe gandon allah ko jaafiɗo on jaafodiron koye mon haawiye cel bisimillahi oustad famin ƴettan on mbaɗen colotiré affaire nde taniaɓe nela ɗan duwono en ken weltiɗi mo meɗan en biski fo mbi ka afuwum tuhibbul afwa fa afu anni allahumma innaka afuwum tuhibbul afwa fa afu anni nelaɗo allah wi sa wini laabi tati a yafama bakar duuɓi temedde joyi allah no wawi gurin duuɓi temedde joyi en cikkanjo men guɗum jage noon yo allah ittanen caggal gila babiraɓe taniaɓe menna ɗumen hen yantay ɗum meɗen jogoɗen wurdiɗi bakka cuji wi allah en gayni wiyeɓe amaƴƴi janggo sa wawa gara mbinanenɗa ɗum kala jammo mbiɗani awi bara lel suɗɗadi kala jammo mbiɗani a yafam bakka duuɓi temedde joyyi wi noon ko aissata haɓi haadis o ko aissata joom tuuɗi nelaɗo allah yummum tuuɓeɓe wi noon ko nelaɗo allah nelaɗo kam ko allah wi noon yo allah yafo en mamadou fam mbaɗe enseigné yereɗe weeli seeɗa bila umami julle nano yonnen afgasan bila jeego sa rendini fof foof leeɓi ujunnaje nogas e temedere e capantati e leeɓi jeenayyi sa andi ɓanduma harmi jeeɓi an mbino ɗum siftini on nani mbaɗi an seeɗ saymatalam de imamam wallahu arsalahu lilalamina hudan wa rahmatan imada جزل بلا وامي صلوا على البدر أرزازا بلا أمي صلوا على البدر أرزازا سيدة الأم دي ماما وكان بدأنا له بلغا لا إله أنجا في الغار رول القدس لم ينمي صلوا على البدر أبلاد بلا أمم صلوا على البدر أبلاد بلا آمننا وكان بدأنا له بلغا لا إله أنجا في الغار القدس لم ينمي الله على البدر آمننا وغاطوا لبلوغ الجادي قائلوا فقرأوا
فقال له ما ذاك من نظم صلى على البدر صلى جنبيلا أمي صلى على البدر صلى جنبيلا إذا كرر الغد مراتنا محمد لامن جنغوي بسم ربك أيو نبي أي خاتم النظم صلوا على البدر أولا زنبيلا أممي صلوا على البدر أولا زنبيلا سيبت الأمد إمام وإذا كرر الغد مراتنا محمد لامن جنغي بسم ربك أيو نبي أي خاتم النظم صلوا على البدر أولا زنبيلا أممي صلوا على البدر أولا زنبيلا آمنين وأب مرتعيدا مما يرى فزيعا وقائلا زملوني ترفعوا غممي صلوا على البدر أولا زنبيلا أممي صلوا على البدر أولا زنبيلا آمنين إذا كرر الغد مراتنا محمد الأمين جنبي بسم ربك أيها النبي أي خاتم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الخاتم لما سبق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين بندرابي تشغال يتودي الله يجولدي النبي صلى الله تعالى عليه وسلم بني
eden jogori yewtude so Allah haaji ko yowiti e khabaru Sheikh Alhaji Umar Al-Fouti mo Allah hoddirno yo occito e demde men biiden dum nafore mere mere Alhaji Saidu Nour rahmatullahi alayhi nimdi innde wiyen accirnon inde de nde jay ha ko heewi jankien woni sababu yewtere nde Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu omo heewi wiide yamiri kam momi wawata lundade dum so wi non tata ko nelada law yidi halde eden gandi gidgol woni lasli kala hunde nde wonnoni nelada lawi yawmal qiyamati ma gilli fo mbon a heddo gilli sabu Allah ben jomu men gidgol mumen bonata ha nato e aljanna musibbe meden sabu Allah yidbe men sabu Allah sehilabe men sabu Allah bandirabe men sabu Allah be gidgol sabu Allah lamgol woni hakkune men e mumen a hunde fo wawi hen hejje woni sababu yen gandube woni sababu yen gowbe woni sababu yen jidondire mabbe ko mayo mango ngo welngo tufnde mawnde nde Alhaji Saidu Nour Sheikh Umar Al-Fouti kambe nyaagi en be mbi jewte fof e mabbe ina welade elle kuri be welde fof ba hakkune Sheikh Umar Al-Fouti nafore mere mere e cierno Sada Dalé mo fouta jalo be mbi dum ina weli ben fe e be jidi hen nande hunde seeda be ngal toro dum kaddi ngurnam dum non ma en kal hen so Allah jabi khol sababu taw Sheikh Umar e Sada Dalé holno be gandundir Sheikh Umar jibina ko fouta toro to wiete halwar département Podor cierno Sada Dalé jibina ko nder leydi fouta jalon to region biete do Dalen gandado e nder leydi fouta jalon kol ko be jindir ha be gandundiri ha be bawi yidundir e gondundir e naftundir ha be jaltini hakkude mabbe ko eden naftoro ha yawmal qiyamati e hudduru Allah dum non kalin hunde seeda e gandundiral mabbe sababu gandundiral mabbe e nde be gandundiri ndi holko be kaldi ha de mabbe namnondirde namne badde fayida de be namnondirde namni en yewtere nde musibbe men sabu Allah yidbe men sabu Allah bandirdaade men sabu Allah rendaade jamaanu sabu Allah nafundirteebe kala gede en baawaabe salanaaji mbiiden tawde wona baawal kono non so neddo yidiima kala ko mbadda welto hen feewa e mudu toli be Allah gido mon sabu Allah dendidiido mon jamaanu sabu Allah biyeteedo Hadrami bunil marhum Muhammad burdo lullirde Alhaji Mahmoudou Dia to pete jeeri yirlaabe koddo do joni e Dakar to pikini do e namnal ngal e didgol ngol e yamirore nde eden mbadana be yewtere nde mabbe naftoro hen enen ne kay ma en naftoro hen mo Allah hudri fof ne kay nanowo ma naftoro hen sabu ina wawi tawde ko dum gandal dum heddo baddo o e bada nan wada nanobe be fo njahambirno gandal ngal heddo don heddo ina nafa yawmal qiyam dum non woni eden kucca e yewtere nde wadde dum soko tawi Allah haaji eden ciftina musibbe sehilabe be so jeddondiral wadi holko kalno den e Sheikh Umar kalno den e Sheikh Umar Al-Fouti e yamirore Alhaji Saidu Nour e Radio Senegal en kali e ngurdam Sheikh Umar balde ujunere e balde temedde jeegom e balde sappo e nayi balde ujunere e temedde jeegom sappo e nayi 1614 jours jonte temedde didi
e jonte nogas e jetati. Jonte temedi idi e nogas e jetati. 228 semaine. En kali hen lebbi chapande joyi e lebbi tati. Lebbi chapande joyi e tati. 53 mois. En kali hen dubi nayi e lebbi joyi. Yalti e jewte he. Jewte temedi idi e nogas e jegom. Hen jewte idi Allah hoddirani yo njal. En jabi ma hen letruji ujunnaji joy e temedde jeedidi e chapan e jeetati e go ujunnaji joy e temedde jeedidi e chapan e jeetati e go letter njabi en hen bindado wada tembere rewi post Allah hoddiri e yamrore Alhaji Saymuru hay goto hen en ciekani kanji fo e dimdo kala jiddo yide so ari do mami holu dum so Allah haji e ko kalno dene makko ko en balli fima hen defte jeetati hen defte jeedidi minda koy demgal arab hen deftere wotere winda koy demgal faraisi kanje fof de mulama de njalti de hoddiro Allah e den do bandirabe mo Allah hoddirno yo dañi hen fo dañi enen ko Allah hoddirno yo won gedal men ko nani woni gedal men inan do jodi kala gardo ma en kolum sabu Allah tima hen ko dum woni ko kalno den e Sheikh Umar e yamirore saydu nur nur o ko nuru saifu alhaji umru suti Allah hoddiri yi en kal dum e yamirore nde o wi en kalnde miiden eden nyaajim saykhu umar tarikh mum ina fecco pecce kewde kono enen kaleten hen tan ko tati tati de hen pecce didi woni hen ko hakkille jabata wona gonga hen feccere wotere ko gonga ina jabe fecce pecce didi de hen wotere koni tuba kobe kale makko tuba kobe ko anbe makko neddo ina hala e gani mum kala ko wela taw wona gonga ko heewi e tuba kobe ko kale makko wona gonga feccere wonde de won ko nyenbe jokkobe kali e makko hala kaldani gandal kaldi ko welema pittali mumen e gidgol mumen e makko walla daminaade hunde dum kaldi tawani e dalil woni hen ko wona gonga sabu woni hen do be dokki mo martaba nelaado Allah dum wona gonga woni hen do be dokki mo martaba Cheikh Tidiane dum wona gonga o noddanani dum hore makko o fodanani dum hore makko omo irri ko Allah goto rewete omo irrani dum tawhid yo rewe kam tan goto on nodditaki aliyan kaga omo irri nelaado Allah ko Allah neli dum Muhammad Rasulullah omo irri sunna mum ko lawol gonga omo irrani dum jiggol ko kam foti yideede kam ya ko da aduna ila kara nafore dum non o fondaki on o wiyani Jibril telli may makko dum non nodditaki annabaga omo irri ko almudel almudu Cheikh Tidiane ko almudu e lawol he sabu ma en ngaro hen nelaado winomo yo won almudu e lawol he o jaba almudakal ma en ngar hen omo irrani Cheikh Tidiane kanyum woni cierno cierno mum cierno makko ko almudel almudu omo irrani dum ciernaago omo irrani dum ko Allah hokki dum ko dum non kanko o noddanani hore makko pala Cheikh Tidiane non so goddo ari hokkima place Cheikh Tidiane walla hokkima place nelaado haali ko wona gonga o wiyani non o windani dum o yamirani dum o noddanani dum hore dum non wadi mi wiide tarihaaji didi na kala e makko wona gonga tuba ko be kali ko anbe makko won ko takki mo wona gonga won ko haalobe kali e makko sabu nyama kala gal walla daminare kale makko hunde mustahil jombunde e hakille wana gonga o wiyani non o windani dum dum ne tesketaki te dum wasata e aduna jolnodo jontado daljudo fof won ko fawa won ko hala dum wana e makko fuddi wana e makko gasata ko winda e makko kono eden gandi halobe tarifu mbawa dum gaynitte sabu windere nde fof winde makko te hay goto wawa yaade yilo do windere nde fof
julbe heferbe fu mbinde makko dum hay goto wawa yaade ha yee julbe heferbe fu demde aduna de fu mbinde makko hay goto wawa wadde fere ha nanda demde aduna de fu leydi afri fu winde makko hay goto wawa wadde fere ha yino do leydi afri fu nana demde mumen anda bindi mumen ngandata tan ko hen hunde dum non ko winda ko tan wawa gasnade wawa timminade dum non so netto dañi hala ko winda faway seede dum woni dalilu enen ko dum jamira den ko dum ne kadi matten kaleten koko mbiyete den hoto woni pawini hen fedendu kollen joomum so na jiye yitere yiya so ina nana pawini hen fedendu kollen joomum naftoro enen ko dum jamira den yo en kal ko dum woni ko kaleten makko nde wonno dum en mbawa dum gaynude en peccinta dum gaynude te kala nde kalden dum jom haqiqa gonga en be ma belto ha yawmal qiyamati dum non tawde sa haali gonga ma jom gonga en belto ma wel Allah wela ne laa Allah wela Cheikh Tidiane sa namnama kollaado pawda alhaji sayyid nuru cheikhum ul fouti o wi sa dimo juldo so gongaaji ma ngastani woto fen dum non enen kaletene makko koko winda sen namnama kolle cheikhum ul fouti e rabbi din gandondiral makko e cierno sada dalen moy gila hade makko yaade funnangi sabu jibinede makko e jangugol makko qur'an e gongol makko pir sanya khur e jagul makko fouta jalo ina ndarta gandal lasrar tawi gayni gandal zahire badim dum ko isse ina juuti musibbe be namni tan ko hakkuni makko e cierno sada dalen cierno sada dalen jeya ko leydi jalo ko kelnudo ko gando gandaado ko mbirkan to bange gandal ko wali waliyabe Allah be ina gandi joomu en biyani be gona waliyabe non harbul li jamili ashabil khuyul jom mana duko labale arani ko jom pucci en kono mo ala pucci ala mbabba su duk dama labangal toño neddo haada tan ko gandal mum haadi andube gonga be andube ko wilaya firtata be nande hala Allah nani hala nelaad Allah de to fuuta jaloto ngandi cenu saddale to fuuta toroto joom men ngandi cheikhum ul fouti Allah haaji non biruuji didi yo kawru kawri njalti nani en ko nafa en aduna ilaaka cheikh umar ndewari fuuta jalo o ma yaara juubi nogaasi joyi ko gadanol makko o ma wadata sawufu o suwa nangu widdu tijani tonu yi nelaad Allah sallallahu alaihi wasallam ko isse juubdo kono ma en juubu en seeda sabu fayide hoore halaka o mo rendini ayeje qur'ana mo rendini hadiseje nelaad Allah o mo fewniti o mo wada lawul makko birde tengul lawul dewre tengul Allah yawti tawde diini l'islam benni ala ko beydete hen be ta kutta ko lawul birde tengul ina walla dewowo Allah o mo wada dum no worbe hono makko en fo mbadini o yindire nelaad Allah wi mo cheikh umar hol ko jidda wadde o yilawula nelaa dalla wi mo aayeje qur'aana jettuda de ko gonga hadice jam jettuda de ko gonga no ndewndirda ni no feewi anne kadi mbada lawul a dañi martaba mum a dañi gandal mum a dañi neddaagu mum a dañi fulla mum e faayida mum kono non sa jabino mi lamareetu kanko cheikh umar o wi mi jabi nelaa dalla wi mo laabi waliyaabe Allah birde teedi ɗi Allah yamirno yomi won garanti mumen ɗi tuggude adama ha Allah du wute ɗi gasi ɗi timmi joni an a dañi martaba mum a dañi gandal mum a dañi neɗɗaago mum ko mbaɗɗa ko no feewi kono sa waɗi lawol magol feew magol moƴƴu magol gonɗu ma rewe ma dañ almuɓɓe kono noon so won fitina yani hen yawmal qiyamati ko an haaldete mi wona garanti ma cheikh umar wi ya rasulullahi mi woppi neɗɗagam mi woppi gandalam mi woppi ɓingu moƴƴagam mi woppi waliyagalam mi woppi kala ko joginomi mi woppi ko nangunomi e qur'ana e hadis ko ndendinomi mi accimi hayti joni an woni nenam woni babam nelaaɗo Allah wimo ko jiɗɗa o yahi hunde so wona ko jiɗɗa e ko jamirɗa nelaaɗo wimo ɗum noon laabi ɗi gonnomi garanti mumin ɗi aɗa andi ɗi kanji fof a yi hen e deftere a yi defte ɗe a yi laabi waliyaɓe ɗi suɓo hen belgol ma o wi nelaaɗo Allah mi hayti kadi hay suɓade no goppirmi ko ndendinnomi koni mi hayti kadi suɓade so wona ko cuɓaniɗami nelaaɗo Allah wimo
kanji fo wono di poti tawde gonga ko Allah jeyi minne ne joji am tan ko halde gonga kanji fo di mbannomi garantiidi buri hen mojjudi ko lawol ngol dokkunomi tanam biiteedo Ahmad ibnu Muhammad ibnu Salim at-Tizani ngol buri Cheikh Oumar sada yidi jagge ngol Cheikh Oumar wi mi ala yidde an rasulullah ko kala ko biida bi nelaado wi mi yamrima naati maggo mbido hokkuma sardi goto sa jabi naade maggol a jaggi a jabi wonde almudu a jabi wadde almudagal a jabi hedde ciagal a jabi liggaade liggey almudu mami defane ma dañe maggol martaba mo ganduda sa wadino lawol horema no ndewirte daani eno teddirnirte da eno jidirte da eno nafirte daani sa wadino lawol horema mami defane sa jabi wonde almudu e maggol mi defane mama ma dañi hen martaba mo ganduda sa wadino lawol horema a dañata dum wala sa dañi no tiwata do Cheikh Oumar wi mi jabi ndaru jiyada lan wi Cheikh Abdou Karim Nafili ono adi jaggude wirdu on woni cierno makko dokkudomo lazim e wazifa e hadratul jumaati ono hegudino yaade makka o yi futo o wayno yo arti Allah hudirano tawi yalti aduna ina wasi sirruji mum e kunnas mum e gandal mum totti mum lomtini mum dum ko issa mum bange ni Allah haaji yo naati leydi futa jalo andube heewbe jabaani holno be jabiraani wana ngangu kono non ko martabaaji ngoni sipirde hay jom martaba goto yida do woni e lobugel mum kame martaba mum jom martaba goddo ara tetta dum hippa dum hay goddo yida dum fital di jabata hay so neddo birrima dum e demgal taw ko fitandu wela Cheikh Oumar nanama o manata futa jalo rendi ari e yeso cierno sada dale be mbi an woni gando amen hande to dow an hecci min duubi e min janana hecci min gandal e min jakuri buy min badade to bangi Allah dum non mballa min so dum khalwa so dum duwa so dum riwtude o do ciernaaje jom daraja jom martaba wasa naade leydi ndi ina hippo ko min jogino ina bonna martaba amen cierno sada dale wi mbaden khalwa subi warbe chapande jeenawo e jeenawo hellifaabe yinno ko temedere cugayel gotel yante mabbe ina fuddi naade kelli fu e woni warbe temedere o haalani be ko be mbirdata e gede moje paade to Allah balde jeetati kambe fu be jalti khalwa chapande jeenawo e jeenawo be fu kali o yono fu njiyani cierno cugalel ngel ari o wi cugalel ngel anne ko njiida o wi mi yi cierno o o wi hono njiruda mo o yomo woni dow jeeri omo jogi cialalal mangal omo sinde laana mawka omo wakki omo woni lapito omo fooda laana ka e leydi jorndi omo wakki ka faawa silama mawka omo yaha cierno sada dale wi cukayel ngel ko an yi cierno be mbi dum no amnorto o wi cialalal mangal ngal o yi ngal holno arabe be biyata cialalal be mbi wiyete ko silsil o dum woni silsil makko lawol tizane o wi laana makko kaw fodata e jerika hono arabe be biyata laana be mbi safinatu o dum woni deftere makko safinatu sada laana malabe kala jaggudo e silsil makko cialalal ngal o jolna dum e laana ka o foda haa o yettina Allah ina laada Allah Cheikh Tidiane o wi silama ka faawa ka o wakki ka won arabe mbiya dum be mbi shayfi o kala mo duye mum shayfi yo taw ko jam so wona dum walanta la kar lan dum non be kawri cukalel ngel yi cierno cierno sada dale wi mbi de jeewa windi mo lettre kanko Cheikh Oumar bismillahir rahmanir rahim kef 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 wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim o takki leter o holli bolanda fuuta jalo o do be dendi do be mbimo ande a windani kef kef labi tati min pamani o so tawi ko noddata ko ko gonga mo leter o fay o ma jam fam leter o yehi areste Cheikh Oumar holli koreji mum fuutan ko be wonduno holko dum woni be mbimin ji hen ko bismillahir rahmanir rahim kef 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 wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim min jiyani ko ɗum ɗum dey wona haala Cheikh Oumar wi ahan kay ko haala
o wi o anda ko badan mi fuuta jalo woni ton ko kefuuji tati kaaji e kolde e kooji ko dum woni fuuta jalo dum woni anda ko badan mi fuuta Cheikh Umar Diabti bismillahir rahmanir rahim del wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallam fuuta toro jangani ko windi ko kanyum en ko neldi fuuta jalo cierno sada dale hebi noddi bolonda fuuta jalo o be dendi be bi ana winda do kanko no jabaaki o yaha kay min bindunomi ko bismillahir rahmanir rahim kef njulme annabi o fami bi momi mi anda ko wata fuuta jalo woni do ko kaaje kolde kobe o jabtima bismillahir rahmanir rahim del labi tati o julle annabi o wi o wadata do e fuuta jalo ko gede tati ina do o mo soklide diine e dijje e dimoje o mandi diine ina e fuuta jalo dijje ina kewi do dimode ko ledde jibinoje dimoje dum en baba dum wulti ko dum woni arwande adresse gandondiral mabbe Cheikh Umarul Fouti ari to makko nafore mere goram cierno sada dale bismimo ina wande batundirmu mangu kengu bibbe moddibe kengu sernabe kengu bibbe soknabe kengu waliyabe Cheikh Umar yetti tawi be jodi ebe mbadi jalawul wala jaayurgul ina habira lifi falla so cukalel jodi ma hen memal leydi saga gorko timmu Cheikh Umar ari jodi hen jayi tajani be mbi dum de ina hawni o yi aha lifol falla neddo fewni so fodama ina yari taji ina leefi liflifol falla ngol malaika motti ina ade wawata dum taji be mbi o ko ki kalaaji awabe bismimu o naati e batuye o assalamu alaikum be mbi wa alayka salam o wi temedere o jodi leedi cierno sada dale wi indaw ko hawni Cheikh Umar ariya tawi bolondala de kanyum en fo ina jodi yimbe labe yimbe satina yimbe leluma yimbe juntu burumba yimbe dale a tawi mana ha joni bolonda o fof ina seni do ina jodi mbida assalamu alaikum temedere holko dum woni Cheikh Umar wi aha mi tawi do e der fuuta jalo chapande e jenayo waliyabe Allah yiyobe nella Allah tawa danaki ko min watti be temedere sumi arano be timmata be mbimo dum non annine bismillah ma Cheikh Umarul Fouti jodi yewtide mabbe halde mabbe nafundire mabbe naftundire mabbe e ko jogorken halde ko soko tawi Allah haji fewde e namne de be gandi ko gando be gandi ko waliyu be gandi ko pamdo be gandi ko chep be gandi ko jojjo be gandi ko nehido be gandi ko pindo be gandi ko mojjo bo be pelliti naftondirde e makko ko fewti e gandal hade mabbe naatondirde e makko e gede godde be nguurti cierno sada dale e makko namni alhaji Said Nuru wi Mamoudou mbimi nam o wi cierno sada dale wana neddo meho Cheikh Umar wana neddo meho wallahi sonno en jibinarano kato fuuta toroto hono Cheikh Umar ma en kersan sabu namni cierno sada dale de wana mo woni fo wawi de jabat mi won ko gonga tal rahmatullahi alayhi caggal mum namne de ko de temedde tati e chapande jeedidi e namne joy cierno Saidou Nuru totti mi deftere windande eggumi jogimi caggal mum bindumi de mulmi banmi dum defte nay beydumi hen namne chapande tati
de mana ha joni rewan ko be namni no mo walla no gas e joyi wonti namne temedde nay namnal fawna wonde jabuul banmi dum defte nay deftere fow namne temedde namnal fawna wonde jabuul kanje nay fow de mulama bidoni jogi deftere ne won musibe hewbe ina jogi gila cerno ina wuri dum non ciagal mum cerno sada dale wadi no jiyaado Allah moƴƴo waɗata ni jiyaado Allah moƴƴo mo wona haasit soko tawi a yi gonga a jaggata gonga nde wonno gonga ko Allah gonga ko nelaaɗo Allah sa yi gonga a jaɓat gonga jagga e gonga paama gonga naftoroɗa gonga gonga nafma aduna e laakat nde wonno ceerno sa dale yi gonga andi gonga faami gonga yiɗi naftoraade gonga wona haasidi wona mawni tiniiɗo felliti jaɓi jebbili e cheikh oumarul fuuti nange mum wirdu tijaane wonti almuudu mum to wattan ngurdam caggal naamne ɗe tawi hankadi gonga feeñi ko ɗum woni sababu sa yi gonga sa wona haasidi neɗɗo haali gonga aɗa jibina joni joni e wattan jamanu sa wona haasidi konngol ngol nanaama yalti wi kaari wino defta hen ala ko bonnata hattama wonde bawɗo haalde so neɗɗo windi e deftere mum a janggi hen a wawi sa wona haasit wi nangam umi yi e deftere kaari hattama wonde ganda sinna wawa no haalde no kalɗo o ni a ñimtinta haala makko sinna wona no gando no makko ni a janggata deftere makko ha paama hen hunde ɗum noon tawde keloɗen oya bangge namde ɓe من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذن فاي إكم بينو دين إبات نامن إن كيو واوا هج إورو باند غوف آمسا كنامن تيمت دي تتي إشفان دي جيلي دي نامن جوي شيرن ساد دي نامن مو جادي أمو دالي نوري دو إدبت سب إتتي e namno namno no rewde e nogas e joyi woni namne temedde nayi ɗum noon eɗen gandi wawa hejje ɗo kono noon tubbeɗen hoore lekol musidɓe ɓe beele ina beel noɓe namnoriɗi Allah haaji cheikh oumar nde ceerno sada dale namnimo namne ɗe o gantinino ceerno sada dale wimo mi namnorimama Allah e nelaɗo Allah e cheikh na Amadou Tidiane mi namnorimama saabu giɗgol hakkude meɗen ngol coruɗen giɗgol saabu Allah neɗɗo ko dahaɗo giɗo mum kala ko jiɗɗa ɗum ɗon halfuma ɗum noon belaɗe giɗo no waɗata giɗo mum ni mbiɗo namnima saabu ɗum cheikh oumar fellitimo jabade haali ɗiɗo jimɗi cheikh oumar wi tazallal liman tahwa li taksiba izzatan bikam izzatin qad nalaha almar'u bizuddi tazallal liman tahwa wa laysa alhawa sahlun idha radiya almahbubu sahalaka alwaslu idha kana man tahwa azizan wa lam takun zalilan fa aqra issalami alwaslu cheikh oumar wi yanti nano ko jiɗɗa beele ma faggito hen teddungal heewi ko neɗɗo yantinani ko yiɗi heɓora hen teddungal o wi yanti nano mo jiɗɗa yantinade weeɓani saabu ittude mana martaba mum tello weeɓani kono noon soko giɗo ma weltima o wi ko jankininoɗa ko jere o wi kadi yankinano mo jiɗɗa keɓa teddungal ɗum waɗatama koyɗo mana jankinaniɗo ko yiɗi ha heeɓi kala ɗo jiiɗa ɗum salminanam jomum namne ɗe noon tawde eɗen jiɗi heɓde hen kono nafa seeɗa ko waɗi fayida seeɗa mataw en ɗaccata arab o kaalen ɗum tan e pular kono noon soko yaadi noon ɓurata sabde lamɗam saabu ko noon jomum wino hayso en mbawa demgal ngal ɓe gadori koko faati e laaɓal saabu so neɗɗo laaɓani taw juulata hoorata wirdata hajjata
nemata deftere huccita e joomum ɗum noon ko laaɓal taw adi ceerno Sada Dele mbiɗen gannda Fouta Diallo ina naamno yeeso naamnal makko ko ni wayi o wi su'alul awwal ane riiɗi sa'il min faminnahim hal huwa najisun am la ceerno Sada Dele gannda Fouta Diallo ina naamno o wi Saysou Oumar mbiɗo naamno ma ngooƴam njaltojam e huno ko ɗaaniiɗo maana mbele ko ɗum soɓe walla e ɗum laabi e ɗum jaɓa juulde jawaabu jaaboowol Saysou Alhaji Oumarou Fouti nafoore meere meere goram in kaana minal fammi fa ɗaahiru wo in kaana minal mi'adati in taghayyara fa najisu wo illa fa ɗaahiru wo yuuraf kawnuhu minal mi'adati bi natnihi aw minal fammi sufratu fa minal fam wa ala kulli halin yu'fa anhu andur hay ceerno Alhaji Oumarou Fouti nafoore meere meere goram ceerno Sada Dele wi mbiɗo naamnima ngooƴam njaltujam e huno ko ɗaaniiɗo mbele ko ɗum soɓe walla maana haa jooni sohlaani lawɗude e ɗum juuɗa Saysou Oumar wi ina anndiree geɗe ɗiɗi so tawi ɗum wi koye fulturu ɗum ko soɓe ma loote so tawi ummi tan koye hunuko ɗumina laaɓi aɗa waawi juuldude heen alaa ko watta kono nganndirtaa ummi koye fulturu o wi sicca so tawi ummi tan koye hunuko ko joodol tan o wi sooyɗat koye ɗumina laaɓi o wi saɗa yiɗi ɗum anndude ƴeewo e deftere wiyeteede hay so wiima hay maana ko alaamatu Seydi Mouhamadoul Haddaji so a ƴeewiima taw ko ceerno Sada Dele gannda Fouta Diallo ana naamno naamnal makko immal ni wayi o wi an isalati siwaaki hal yajibo gasdo ha min wasahi lasnan am la o wi mbiɗo naamnoma aan Saysou Oumar mbele coccorgal sa coccoriima ɗum ñiiƴe ma a gayni ina waɗɗi ma loodde coccorgal ngal lawƴa ɗum hade ma moftude itta tuundi ñiiɗe gonnooni hen ndi walla waɗɗaaki jontaaɗo fuutatooro Saysou Alhaji Oumarou Fouti ina jaabo maatin nawaadilil faati wo naftuhu man mata usulu asnanihi bi sawdihi ennda intibaahi minan nawm walam ara fihi nastan illa annahu yabudu mimma taallaqa bil asnani faqat wa fi tatari annahu ida taghayyar lam yajid aakuluhu antaha wa fi nafrari لأنه كان نجسا ونظر بعضهم في نجاسته وأدها أنه باق على طهارته وفي المدخل إن نجاسة ما بين الأسنان ليس بمجرد تغيره بل لما يغلب على الفم من مخالطته لشيء من الدم اللثة ويفهم من كلامه إن المتغير لا يجوز برئه انتهى فإذا تمحض هذا أظهر لك من أنه لا يجب غسل حالة السواك من وسخ الأسنان حيث كان متغيرا أو كان غير متغير إن أفرغنا على القول بنجاسته فقد تقدم أن شاهد المدح أن النجاسة من بين الأسنان ليست بمجرد تغيره بل لما يعلم على الدم من مخالطته لدم اللثة وحينئذ فلا يجب غسله آلة السواك من وسخ الأسنان إلا إذا تعلق بها من أين الدم قدر الدرهم أو أزيد فيجب حينئذ غسلها منه بالنسبة للصلاة وحكم الدم كأينه على الراج كما في أب فسيخ أمر ويما كلمانا أب ودفتر وجوك ولن دفتر لعلامة سيخ أب الباقي دفتر مقويت من سرطان jaabowol Saysou Alhaji Oumarou Fouti ceerno Sada Dele wi mbiɗo naamnima gannda Fouta Diallo ana naamno mbele coccorgal ngal coccirɗa hunoko ma gaynuɗa alay sago ngal loote so wona ɗum juulata Saysou Oumar wi mbiɗo jaaboma gannda Fouta Toro o wi ari to deftere wiye nawaadilul faati so tawi neɗɗo ummima e ɗoygol mum ɗo sinno
nangi kebal wuti mum mum tiri nyiide mum so tiri ala tay ko mar wi yaane dum bas hay hunde ala hen hatta dum ci o wi nde defre ko ni o wi defre yete le tatayi wi ya kew ko lonku dai hakuni nyiide ma ko ko tari e dum wayli daga ki modde dum nyaande dum won ci so to waylaaki dum modde na nyaande ina laati ni ci o wi deftere tatabiri ni wiya naftrawi o wi kala hen ko wayli wonti soɓe holko watti ɗum soɓe jillude ɗum mana ha joni e ɗiƴam ɗakkude ha wayli nden hankkadi soɓi dagaki lomtade ɗum moɗa dagaki jiltude hen ma loote ko yalti hen ko wofte ɗum noon sa ƴeewi ko woni deftere wiyetede nawadilul fati ko ko woni tata'i ɗiɗi ko woni nafrawi tati ko woni madakal ibnul haaji nayi tawi koumar rendi o wi fof gasi koye cottodgal ngal eko lontoɗa fof to yaltini ko woni ina wonde ƴiƴam ɗakkude to ɗi ma loote lawɗe to wona ɗum juulata to ala ƴiƴam ɗakkude haydara sakkani hen ina tagui modde ɗum ñaama ina tagui juuldude hen baasi ala o ɗum woni aba ay yaani ɗi cheikh abdul ba namnal sarbal ceerno sada daren gamɗo fuude dialo omo namno owi namnalam sarbal enru ɗubati fargil mubahi hal hiya nagita ɗum am ɗahirun tawi ko ala jumrud tuuti ceerno sada daleri mbiɗo namnoma namnalam sataɓal leftedi fardi hunde daguide ñamde yaani mbewa walla mbaalu walla nagge leftedi mbele ina laaɗi walla to takke mama loote ha bre ganndo fuuta sooro moƴƴo fuuta ɓi ganndaɗo tawi ko nafoore mere mere omo jaabo inna ha ɗayiratu illa an takuna mimma tahidu kal libil fa inna ha najisatu mina taqaba haydiha aw kanat mimma yataghaddi bin najasati fa innaha najisatu muddata baqai zanni najasati fi jawfiha bi najasati qawlihi anzur suruha sheikh khalil inda qawlihi wa rutubati farjihi intaha wallahu ta'ala tawi ko mudum fuuti nafoore mere mere omo jaabo ceerno sada dale wi mbiɗo namdima leppedi fardi hunde daguide ñamde leppedi ndi beele ma loote lawƴe walla ina juula ina laaɗi tawi koumar wi ko ni ɗum wayi soko tawi ko hunde fiilotonde ko way no ngeloba ngeloba ina ya fiilayɗu no debbo jibinowni nden noon wattande fiilayru mum to gasaji no fewi nden leppedi fardi muɗum koko soɓi sabu ɗum mana ha joni ɗiɗam fiilaru am gasaji so wona ɗum koko tawi gasi ha laaɗi leppedi mum ina laaɗi kañum e nagge e mbewa e mbaaɓu o wiya ƴewol ɗum ko deftere wiyetede tawi ko kalil to haalanno leppedi fardi hunde daguide mataw namnal nayaɓal ceerno sada dale ganndo fuuta dialo ana namno amma yakrudu minal balali minal mubali mi ajlil wiladati min jamin aw gayrihi hal najisun am tahirun ceerno sada dale wi mbiɗo namno huunde nde ngannduɗa daguide ñamde jibini gayni leppedi ndiyam gardoyam hen ɗam caggal mbele ndiyam ɗam ina laaɓi walla mana e nata joni ko ɗum soɓe ma ɗum loote ngamɗo fuuta tooro tawi ko alaaji mari nafoore mere mere omo jaabo tawi koumar wi inna damawal balala alladi fihi dam najasatihima jaɗahiratun amal balal ledi la dama fii fa in qulna bi ɗaharati janinil muba wama nagalahu fii an ibne koda fahuwa ɗahirun woin qulna bi najasati janinil muba fahuwa ma nagalahu an ibne arafata fahuwa najisoon
kinta ha wallahu taala say falaaji mo suufi na foore mere mere gorab jaabool mako ni way o wi mana ha joni leppen njaltindi e jiida mana ɗum soɓi hankadi mana ko soɓi ɗum hankadi jaggete ko ɗum soɓi tawde arde jiida so tawi en ndi dangal ko jibina joni joni en jaari ina laaɓi nden leppeni gardori hen ndi ina laaɓi ɗum wone deftere wiite nde sirin holko woni sirin so cheikh oumar wima mana ha joni sirin ko li alamati cheikh sanou o wi ko ɗum on eggi e biyeteɗo ibnu kuddaa o wi sen jaari dangal hunde daguide ina laaɓi nden leppeni gardude hen ndi ina laaɓi o wi sen jaari gangal hunde daguide mana laaɓani ɗum woni ko eggi ɗum biyeteɗo ɗa holko woni ɗa so tawi kumar kadi mana wima ɗa ɗum ko mana ha joni ko ummini ɗum ɗe cheikhu mouhamadou nafrawi mana kanko cheikhu alhaji oumar sy o wi so tawi en jaari gangal ngal no soɓi nden kadi soɓi o ko ni wi ɓoyi wallahu subahanahu wa taala alam namdal jeeɓal ceerno sada dare gandu fouta dialo omo namdo o wi anil ma il mudat inta allah kan najasatu fi haliyata najasu amra o wi mbiɗo namnuma ndiyam kam ganduɗa ko laaɓɗam wonno seeɗa ko soɓi yantinama hen beele kanjam fowɗam soɓi walla mana eɗam la jawabu tawi ko alaji umaru fuuti gandu fuuta tooro tawi ko ina jaabo nafoore mere mere ba o wi ina hallatti baada ida fati o wakatɗa ami fayata najjat bizalika wo ina hallat gabla ida fati halɗihi walam tugayyiruhu lam ujib baada dalika bi dahiri fa innahu dahirun kama fi ajj intaha wallahu taala so wi ajj ko alamatu cheikhu aliya lajhuri e sarbu deftere muɗum yiyetende mana moftasar o wi so tawi ko ndiyam seeɗa goɗɗum laafama hen walla goɗɗum rendinama hen walla jillama hen koko alkulaɓe so tawi ɗum heewani ndiyam ɗam ina laaɓi so tawi eɗum heewi ndiyam ɗam soɗi so tawi ndiyam ɗam ɗam heew ɗam wulna walla ɗam waɗa e nangue haɗam wayli no ɗam waano nde goɗɗum ko soɓi ko fuɗɗi hen jillede yiya andu han kadi mana koɗam laaɓɗam ɗum ɗam limite ɗum woni ajji deftere kalno ɗum gori namnal jeego ɓiwal gandu fouta dialowo ceerno sada dale ina namno namnal makko ni wayi ani zar'i ida bulla bi ma in najisi hal yaqbalu tahiru am la mbiɗo namnoma gawdi koko wittorama ndiyam soɗɗat mbele gawri ndi hankadi no jaɓa laabde ñaame dago huutore walla hankadi no soɓi sababu ne ndiyam jawabu tawi ko alaji muɗum suuti nafoore mere mere goram gamdo suuta tooro ine jaabo o wi inta sarraba minhu fala yaɓbalu tahiru koye lam yata sarrab minhu fastuhira sin innahu yadharu bi gaslihi intaha wallahu taala alam tawi ko alaji muɗum suuti o wi so tawi gawri wittorama ndiyam soɗɗam mbaɗɗam soɓe so tawi ndi sambinama hen hadi ɓooyi ha foti kono yara ndiyam ɗam ndi soɓi ndi wontata la so tawi ndi sambinaka hen wistora tan sotta saño ko itta gawri ndi loota endi laaɓi endi ni ceɗ o wi haali ɗum mana ko sin woni cheikhu sanoufi so wi nden koko lootama ina jaɓa laaɓde ndi laaɓi namnal jeeɗo ɗiwat ceerno sada dale gandu fouta dialo ina namna anillami ida suwiyahu fihi seyɗum min dami dami
hal yuukadu am laa o wii naamna lam jeeɗa ɓii wal ko ni heew juɗaama tawi kedde ƴiiƴam sirte ina e muɗum ittaaka mbele teew ngu ina dagii ñaamde walla dagaaki sabu ƴiiƴam sirte ƴiiƴam njalto jam ɗam ko karnuɗam wonno ko ɗum waɗi ɗum firteede ko haa ƴiiƴam karnuɗam ɗam yalta ɗum noon kedde ƴiiƴam karnuɗam ɗam ina heddee teew ngu lootaaka juɗiraama noon mbele ina dagii ñaamde walla dagaaki tawi ko alaa jumuɗum fuutii jontaaɗo fuutatooɗo nafoore meere meere omo jaabo saala wii ibnu abi zeyd finnawaadir walaw tubit arras walam yuktalil masbah tuma gusila baada zalik fala baasa bi aklihi walaw lam yuktal ba wa intanaha fihi nnar hatta azhabati dam fala baasa bi aklihi wa in sakka fi zahabi dam fi tasfir ojtuni bas aklu masbah wa ukila lbaaɗi wallahu taala alam fi ak tawi ko alaa jumuɗum fuuti nafoore meere meere baran o wii soko tawii maanaa ko hirtetee hirtaama hoore nde ƴiiƴam sirte ina heddii heen allah haajii hoore nde naawaama haalaaɗi heefaama lootaaka de defiraama noon soko tawii jayngol ngol nawiiɗo ƴiiƴam ɗam wonnoo haa laaɗi no dagii ina ñaamee o wii soko tawii ƴiiƴam ɗam heefaaka kono noon no ɓooyree jayngol ni takkitii ɗum saamii e leydi kadi iwi ɗum kadi maanaa haa jooni hattaa so defaama ina ñaamee o wii ko ɗum dey woni e deftere wiyeteende ajja alaamatul tawi ko lajhurii fi charhi almustata tawi ko gaynaaniina haala haa jooni o fii aydan amma ida gusila damu min allaam bilmaa'il mudaafi summa suwila fa innahu yuukal walaw kaana gasluhu bilmaa'il mudaaf ma wujuudi almutlak watayaskara gasluhu bihi li anna zawaaluhu bilmudaaf ka zawaalihi binnar bal huwa aqwa insa o wii ƴiiɗam sirte ɗam ina heddodee teewu teewngu lawɗiraama ndiyam ngulɗam te ndiyam ngulɗam ɗam ɗeen nganndaa mbele wonto jiɗunoo heen walla alaa hattaa ina ñaame tawde laaɓi lawɗiraama ndiyam ngulɗam o wii sabu ko jayngol laɓɓinnoo ko ina ñaamee sakanu ko ndiyam ngulɗam laɓɓini ko o ina ñaamee haa yoser ina dagii naamdal jeeta bal ceerno saada dalee gannda fuuta jaloo omo naamno naamnal makko nii wayi an hukmi ɗaami alladi tasna'uhu lama allati laa tatahafadu min annajasati al yuhmalu ala tahaarati aw najasati wa ma hukmu sawbi alladi tasna'uhu min gayri hadasatan aaaaa ceerno saada dalee gannda fuuta jaloo omo naamno o yimbiɗo naamni ñaamde nde ngannduɗaa korɗo walla taa yiɗii mbiyaa mbindaan walla liggotooɗo defa ɗum tawa maanaa binnduɗo ɗum oo walla kaliiko mum tawaaka mbele ñaamde nde ina laaɗi walla laaɓaani comtol ngol wuppu tawa kaliiko makko walla binnduɗo mo oo tawaaka mbele comtol ngol no jaɓee laaɗi walla jaɓetaaki gannda fuuta tooro tawi ko alaa jumuru fuutii nafoore meere meere ina jaabo ɓaala wii abou oumar ayil faasi maamilahu saaniu kal hayyaat wal kharraas musliman aw kafirat musalliyan aw gayri wal mar'atu najsat wa hiya allati farabba waladha wa haalibatu laban wama hadanatu wa jaabatu azabad min al irbat wa saajiyatu lma wa khadimatu taam wal magharbalatu lahu mamulun endana ala taharati hatta yatahaqqaqa khilafuhu ibnu shaban wa siyabu alladhi tarsulaha alkufar wa ma yanjisu tahirun fa in lam tukat insa wallahu taala alam tawi ko alaa jumuɗum fuuti jaabuwol makko nuuɗam
o wi haali biyeteeɗo Abou Oumar, o wi liggey ñootoowo jannanke walla ñootoowo masid, o wi liggey maana haa jooni hayyaat, o woni jom masid harrad, o woni jannanke. O wi foti ko juulɗo walla ko keefeere, o wi foti o juuli walla maana haa jooni o juulaani. O wi kala ko liggi ko ɓe liggi ina laaɗi, ko ɓe min fof ina laaɗi. O wi debbo mo wondaani e laaɓal omo muynina ɓinngel makko, ina waawi bawlide e makko, ina waawi yaltoyde e makko, laaɓal makko hoolaa kan ko wi kala ko liggi o ina laaɗi. O wi hay ko kosam ɗam yani comtu makko o ina laaɗi. O wi nehoowo, o wi maana haa jooni, maana haa jooni mo ngannduɗaa peewnoowo kosam ina yaltina ketungol, ne yaltina nebam, yaani gurwoowo walla jonkoowo. O wi ko yanataa e makko e tilam e geɗe gon, o yahataa kala ko ɓe liggii ina laaɓi, comti maɓɓe ne laaɓi. O wi tafoowo ndiyam e ɓunndi, o wi kala ko arde ɓoggol hayto ndiyam ɗam ooli, o yahataa ina laaɓi. O wi ɓee fof kala ko liggi roonetee koye laaɓal, koddirten ɗum tan ko ina laaɓi, haa njiyen noon ko yani heen to comni ɗum. O Ibnu Saaba wi yo ɓeyde heen comti ɗi ngannduɗaa ko comti min enen juul, totten keefeere yo wuppan en, wuppa comti ɗi haa laaɓa, wuppiri ko juuɗe mum walla ko masin, o ina laaɓi. Haa njiyen noon ko luuti ɗum, te ndii ko luuti ɗum mbiyen ina tumɗi. Naamnal jeenaɓal ceerno Sada Dalé gannda Fouta Diallo ina naamno. Ammaa yuujadu si baɗnii saati masalan minat dami ennda sakii jawfi haa hal minal makuu amla. Naamnalam mbiɗo naamno koko dammum woli firtaama, reedu nduu seekaama, heɗɗere ƴiiƴam tawaama to nder to, mbele ɗum limtetee koye ƴiiƴam fuufo jam fonnoɗam yaltude ɗam, wona harmii woppe walla tawde tawaa koto nder reedu too ina waɗi heɗɗere ɗum na laaɗi. Ko ɗum naamnotoomi. Gannda Fouta Tooro moƴƴo Fouta ɗii ganndaaɗo, tawi ko alaaji umaru fuutii nafoore meere meere ina jaabo annahu minal makuu is laysa fil jawfi juro minhu wa dalika kama fi ajja intaha wallahu taala aala. Tawi Kumar wi heɗɗere ƴiiƴam tawaande e huunde ko hirsa, ko ɗum ngelooba, so ɗum nagge, so ɗum mbeewa, so ɗum mbaal, hirsaama no foti ñaameede. Heɗɗere ƴiiƴam tawaama to nder too ina renndi ko jiiɗaa e heeñeree ɗaamol. O wii ko soɓe yo woppe, sabu hol ɗum gaañannde alaano e nder reedu hee fotoore yaltinde heɗɗere ƴiiƴam, ndeke ƴiiƴam ɗam ko ponnoɗam yaltude to hirsirde too yaltaani, morsindaa ruttaa, ndeke koɗam karnguɗam yo ɗum woppe. Ɗum woni jaabowol Cheikh Alhaji Oumar Fouti. Ɗum woni maanaa e defte wiyeteende ajja. Soko tawii Cheikh Alhaji Oumar Fouti o wiinoma maana ene woppi ajja, nganndataa maana ko lil alamati Cheikh Ali Allah Djouri e sarhul moftasar. Ceerno Sada Dalé gannda Fouta Diallo ina naamno ngal naamnal wacci sappo. An maa talɓii addawab minal habbi ledi taakul hal huwa tahirun amla. Mbiɗo naamno ma ngelooba walla nagge walla mbeewa walla mbaalu walla daabeeje goɗɗe ɗe ñaametaake ɗe, ñaama huunde haa ɓooya aacca, aaccere mum ndee saama e leydi, mema ɓanndu maa walla comtol maa. Mbiɗo naamno maa ko ɗum soɓene walla ko ɗum laaɓtu. Abre gannda Fouta Tooro moƴƴo Fouta ɓii ganndaaɗo, nafoore meere meere goram tawi ko Alhaji Oumar Fouti amo jaabo. O wi in kanat salabatuhu baaqiyatun bi haysu yanbutu ina duria fa fi daharati aynihi yajibu ghasluhu in kana la yandu in duria fa najisu l ayn la yaqbalu tahir ittifaqan an zursin abre. O wi ko daabeeje ɗe ƴakki ko ngaacci ngukkiti saame leydi mbiiɗa mbele ne laaɓi walla laaɓaani, ko geɗe ɗiɗi yo ƴeewe gaaluuje ko ɗi ngukkitta ko, so tawii ina heddiino woorunoo, soko aawaama ina fuɗa yo lawƴi haa laaɓa huutoree ina laaɓi. Soko tawii jaati oo no waanoo nii wayliima, so aawaama fuɗataa
Jibril wi salihina nelaade refti hen wi wala ibadillahi salihina moƴƴuɓe
iblis leltini hoore winde kam jiyaka hen ɗum woni tahiyatu lillahi ko gueɗe tati ngoni hen hen feccere haali ɗum ko nelaɗo Allah hen feccere haali ɗum ko Allah nde feccere haali ɗum mana ko malaikaji saabu ko jibril tindinimo o refti hen ɗum waɗi salminano mana ko sunna jaabade salminano salmitade ko falilla saabu ko annabi salmini Allah Allah salmitimo nelaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam ɗum jiyano koye gueɗe dow ɗe ha joni koye lela tulli sa won miraji ha joni mana gonɗe nelaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam o wi nden mi ari ñaguimi jibrilu yemirore joomam yomi naato e mana aljanna o wi naatimi e nder aljanna o wi jiimi cewle nayyi ina doga mana ndeɗo sewde ko ndiyam ndeɗo ko kosam ɓireɗam ndeɗo ko njumri ndeɗo ko sangara o wi mbimi jibrilu ko ɗe cewle ngoni o wi mi anda ni tawri miɗe gila tagami ha joni ko niɗe goori nelaɗo wi ndewme cewle ɗe ha garmi ɗo ɗe jaltata ɗo malaika ne jooɗi ɗon ne reena mbimi malaika o ko ɗo cewle ngoni malaika o wi Allah joƴƴini kam ɗo o hecci adama duuɓi ujunnaji temedde jeeɗiɗi mbiɗa jooɗi ɗo mbiɗo reena kono mi anda ko ittiɗe ɗo mi anda ɗo ɗe jahata mi anda ɗo ɗe gummi e ɗeni doga mi anda ɗo ɗe paayi nelaɗo wi ndewmi ha tawmi ina waɗi gudde nayyi hen wuddere wootere yaltata hen ko kosam ndeya ko njumri ndeya ko ndiyam ndeya ko sangara tawmi ina winda bisimillahi arrahmani arrahimi bisimillahi mim o wuddere nde ɗon ndiyam ɗam yaltata allahu o ha sakiru o wuddere nde ɗon njumri ndi yaltata arrahmani mim o ɗon mana ha joni mana kosam ɓire ɗam ɗam mana ko ɗon yaltata nayaɓire nde mana ha joni ko ɗum woni cangol ndiyam ɗum woni arrahim ɗum noon kala mo wi bisimillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi fofaji ma yare majji kanji calli nayyi ɗi ɗum woni sababu masala mo cheikh tidiane sharif lurde almami malik almami malik puɗɗortoɗa tan ko alhamdulillahi rabbil alamina telloɗa a bismotako saabo i noon sa bismaki julde ma bona cheikh tidiane noon wi tawde on hadis ne selli kala mo wi bisimillahi rahmani irrahimi alhamdulillahi a fofani ɓandu mana haɗa ma jayi goɗɗo wi kanko woppata ɗum almudu makko ne woppata ko ɗum woni sababu o nelaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam o wi jami tawmi ko worɓe ɓuuri hewde e nder aljannaji o wi cakkitinimi jibrilu alayhi salam o wi mbimo mbiɗiɗi yiide jaygol jahannama e ko woni e nder hen o wi jibrilu ñaggui allah o wi allah hokki yamirore o wi paami jaygol jahannama o wi tawmi ko rewɓe ɓuuri toon hewde tawmi mana cukli jubbi ina kaɓɓa mana ha joni joomumen ina belta ina keddi ɓalli mehi mbimi jibril ko ɓe mbaɗi o wi rewɓe resaɓe heddotonoɓe koye mehe ɓe cuddata cukli mumen ni ɓe goori ha yowma qiyamata neɓe puɗɗa ñawede ɓe lefte o wi tawmi rewɓe mana enɗi mumen ina tufa mana tufirɗe jamɗe ina ligga eɓe belta ɓe jaygol mbimi jibril ko ɓeɗo ngoni oye ɓeɗo rewɓe goni rewɓe yahannoɓe ina muynina ɓiɓɓe jananɓe tawa yummum en jamirani dewle ina karma janggo e jaam ganda hen jokkoɓe resodirde ko ni ɓe goɗata yowmal qiyamati haade mabɓe mana ñawede o wi jami mana ha joni yesso o wi jiimi mana ha joni fedde worɓe mana eɓe tiimi mana e ɓinɓe jaygol jahannama ɓe ñama ha kunuɓe kewa ha deedi kewa ɓe gukkita ɓe ñama kadi goɗɗum mbimi jibril holko ɓe worɓe ne mbaɗanta ni koye ɓeɗo goni woppannoɓe rewɓe daganiɓeɓe ɓe paya mana eko harmaniɓe ɓeyne ko ni gooɗi ha yowmal qiyamati mana nde puɗɗe ñawede o wi jiimi mana yimɓe yanoɓe no yanoɓe kaaɗi ni mana jana ha ɓooya ñoƴƴe kadi mana ha joni ummito ina pukkoro bangge nano ina pukkoro bangge ñaamu mbimi jibrilu alayhi salam ɓeɗone holko goni o wi ñamannoɓe riba ɓeyne ko ni goori ha yowmal qiyamati mana nde puɗɗe ñawede o wi jiimi worɓe mana ɗemɗe mumen ina jalti ha pawe becce ɓe ƴakka ɗemɗe ɗe ha gojja ƴiƴam ha ɗigga allah kadi watta ɗemɗe ne gonno mbimi jibril alayhi salam ɓeɗone mana holko goni o wi seedotonoɓe fenaɗe e haalannoɓe ko wodanani ɗumen ɓeyne ko ni gooɗi ha yowmal qiyamati nde allah fuɗɗe ñawde ngan sanga mana so welama waɗa jaygol so welama mana waɗa yurmede nelaɗo sallallahu taala alahi wa sallam o wi jaltumi mbiɗa wondi e ceniɗe mbiɗa wondi e kulol
miɗo wondi mana ha joni e kawisaji rasulul billahi sallallahu taala alayhi wa sallam koye miɗo wondi e jibrilu alayhi salam koye min telli o yaa min kefti mana ha joni buraku koye nden min gari mana e buraku oyi mbaɗimi no mbaɗɗorinomi koye min telli koye min beyi hakkulleydi asaman o wi timmi mana e yajuja e majuja ko leñol koɓe ɓiɓɓe baba adama jool e maɓɓe ko dira e feccere dabɓo e maɓɓe ko dira goto jajedi goto e maɓɓe ko diraji temettati goto e maɓɓe sona lelo wettat hen nofu suddo wondu ndu so goto e maɓɓe mayi ɓe ñama ɗum haɓe laaɓa no mbaɗe koɗɗi te koɓɓe tagore koɓe ɓiɓɓe baba adama hay goto maɓɓe gona juumɗo so allah no gayno winder nde ha laaɓa soko tawi hendu ndu wutti ko mayanno ko mayi ha gasi allah mana ha joni tellinaɓe ɓe ñama kala ko hecciɗe yeeso leydi ha laaɓa ha wiya ceeɗa ɓe ñatto maaje ɗe ha gasa ha laaɓa kamɓene allah duñan maɓɓe hendu ɓe puɗɗa mayde caggal muɗum gila gara ne mbiye samba ala daɗe en ƴettaɓe beddoyoɓe mana ha joni maayo caggal muɗum manane darga fuɗɗa darade caggal mum ɗiyen mbiyete yajuji o majuji koɓe ɓiɓɓe baba adama walla num biyeteɗo yafas ɓe jalti koɓe yafas mana kamɓe nelaɗo wi noddumiɓe l'islam ɓe jaɓaɗi kamɓe goni ɓe julɓere nayni udduno caggal pomo kala jamma ɓe mbala ñefde pomo ha waɗa cereli ɓe mbiya janggo so allah jaɓi so jaɓani en jaltan so e piniɓe tawa pomo wontino wonno ñande allah wela ɓe mbiya janggo so allah jaɓi ɓe tawa pomo no woni n wurno so e piniɓe ñefa ɓe jalta nelaɗo wimi noddiɓe l'islam hay goto mabɓe jaɓaki nelaɗo sallah ih sallam oyi ɓennumi mbiɗo wonde jibrilu alayhi salam oyi mbeymi min garte baytul mukaddas emin fewti mana makkatal mukarrama mbirtimi sete mana ha joni qouraychi yanoɓe jiggore baytal mukaddas mana leydi dimasque sam toon ɓe kewno jiggoyade sete ina heewi eɓe majjira ngueloba mabɓe e nder jamma he mbimiɓe ngueloba mum nani nokku nangam cangol nangam so on ƴeewi moon taw toon ngueloba mana ɓe nani dandam kono ɓe gandani hol kaldude mabɓe oyi min jawti oyi mana min garti makka eɓe ɗaaɗi mana jamma ɓe cuwa taw finde allah haaji nelaɗo allah sallallahu taala alayhi wa sallam allah findinimo ina wonno aada abou djali omo wiye abal hakam saabu candallaago o wiya manane baban majjere kono abal hakam wiyama manane abou hissam ɗum woni inde makko kanko e nelaɗo mana ɓe goɗɗodirani galleji kala subaka mo fini o nangat sis makko o joƴƴinayi dabal galle nelaɗo allah sallallahu taala alahi wa sallam so nelaɗo yaltino fay kaaba oya mamadou biliwel holko koynuɗa kadi hanki so won ɓurana telli nelaɗo haalanamo ha gasa oya ɗum ko fenade o yaha lawol mum ha ñande hen oye mamadou biliwel holko koynuɗa kadi hanki nelaɗo wimo jammaki dey mi yeehi baytal mo gaddasi o wi nelaɗo ndeɗo fenade aɗa suusi haaltude ɗumi dow ɓuuray sen to ndendi nelaɗo wimbiɗo suusi allah haaji kisa o kanko noddi ɓuuraysi kanko noddi bani hasim kanko noddi bani kinana kanko noddi mana en awlade ismaila kanko noddi bani hawasin kanko noddi mana bani sadiya kanko noddi dendagal kinde ɓuuraysi leƴƴi mana sappo e ɗiɗi kanko noddi mana aws kanko noddi mana hadaraji o rendini mana leƴƴi julɓe ɓe e heefeɓe ɓe e naafiguee ɓe e moƴƴuɓe ɓe e bonɓe ɓe e rewɓe ɓe e worɓe ɓe e sukaɓe ɓe e mawɓe ɓe fof kanko rendin ɗumen degiral gotal hakkude safa e marwa kuccite kaaba o wiɓe mbiyannomi on ko oɗo mouhammadou bilejo ñande fof omo haalantunomi fenade fenade nde ina heeƴa ƴam wiyamo o feni mi ara mi haalan on onon ne mbiyono feni hande noono haalani kam fenade ndeɗo kam ɓurti kam doole somo suusi yo haaltu ɗum e dow mon onon fof nanon kisa tawi kamɓe fof ɓe jooɗi julɓe e heefatɓe e naafiguerɓe moƴƴuɓe e bonɓe rewɓe won nelaɗo allah sallah ih sallam ari ha dane hakkude batoye o jooɗi ɓuuraysi en taarimo abou diali wimo ya mouhammadou haaltu ko kalnoɗa oyi namno ko namninoɗa oye mbimi holko koynoɗa hanki oye mbimi hanki mi yeehi baytal mukaddasi kamɓe wonɓe ɗon ɓe fof ɓe meeɗi yaade baytal mukaddasi nelaɗo meeɗa toon yaade hay lawol gotol hay gotol meeɗan toon yaade meeɗi yaade sa gotol julaago aji kono meeɗa yettade ɓursi mana ɓe namni ɓe mbimo taw
meɗi ya mbaɗano kadasi minen fof emin ganda toon min meeɗi toon yaade ana meeɗaade toon yaade hay gootol sifan min mbaɗano kadasi hono way nelaaɗallah sallallahu taala alayhi wa sallam woni kaawisaaji allah woni ceniiɓe maana ina haalda e maɓɓe ɗo nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maana curiiɗo ina wiya ina haala jibriilu alayhi salam o wiñan heen o tampiki sabu ne nelaaɗo naamnaande rewi baytal mukaddasi ko jamma refti ɗon ko jamma meeɗaani yiide wuro ngo anndaa mbeddaaji wuro ngo anndaa laabi wuro ngo anndaa no jama kaa daroyi anndaa no galleeji ɗi ndarri hay huunde anndaa heen rewi ɗon ko jamma arti ko jamma e mbi nelaaɗo yo sifanoɓe no wayi ɗum noon nelaaɗo wonde jaakay ɗo ɗurii ɗo allah wii jibriilu alayhi salam jooni jooni hollu nelaaɗo baytal mukaddasi jibriilu nanngi baytal mukaddasi haa laaɓi waɗi ɗum e mbaadi suuratu wayno portale wuro ngo haa laaɓi ɗo nelaaɗo turii ɗo o waɗi yeeso mum nelaaɗo maanaa wonee haade jama kaaɓe ɗo woni mbedda maani ɗo woni lekki maani ɗo woni ɓundunal ngam ɗo woni woynunal ngam ɗo woni galle kaari ko ɗo woni ɗo henna woni jama ɗo woni juma ɗo woni miiraaɓe ndu sanndu ko nii wayi o anndiɓe kaari ɗo juulatno o anndiɓe kaari ngurume sallallam ko ɗo woni e ɓe keɗi aboubacry sidiki tawaaka jonnde nde haa gooto e juulɓe kono ko naafiɗi yalti goto ngu fotte aboubacry sidiki o wi seydna aboubacry aboubacry wi naam o wi gonndi ɗumen waɗii bone o wi ko woni o wi mouhammadou wi e jamma hi yehii baytal mu ɗaddasi artiki aboubacry wi min hayso o winomi ko yehii dow asamane asi kursi mami jam o yetti o wi ya rasulallah ko mbiɗa nelaaɗo wi mbimi komi yehii baytal mu ɗaddasi e jamma hi o wi mbimi hay so a yehiino arsi e kursi ko noon mbinoɗam mami jam nelaaɗo wi mi yehii kirsa arsi e kursi ɓe mbimo eeyi ɗum noon min naamnakkima arsi e kursi min naamnima ko leydi haalani baytal mu ɗaddasi o haalani ɓe baytal mu ɗaddasi ko sifi no woori haa laaɓi eɓe nganndi ko goonga eɓe njananaa kono ɓerɗe ɗe maana jeddi sabu ngari añanaako e haasiɗaagal ɓe mbi mbilew ma ɓeydima ɗum ɗo ko mbilew tan aboubacry siddi ɓe mbimo aan kono mbatta haa jaɓana mouhammado wonde yehii baytal mu ɗaddasi e jamma hee arti yimɓe neɗɗaani walla yehii arsi e kursi yehii asamane uji jeeɗiɗi hono ɗum aamnorto ɗanngal hakkunɗo e asamane duuɓi temedde joyi tekkeendi asamane duuɓi temedde joyi hakkundume goɗɗo on ɗanngal duuɓi temedde joyi haa jeeɗiɗi ngasa haa arsi e kursi haa ardude simsima haa wirngal lo sappo niɓɓere haa wirngal lo sappo annoore haa maaji sappo maana haa jooni niɓɓere maaji sappo annoore haa wirto siddatul muntaha haa yilgo e allah hono ɗum aamnoto e jamma hee aboubacry allah jaɓanam ɗum aboubacry mi jaɓi o wi yimɓe ɓe mbimo holko woni sababu aɗa jaɓa o wi woni sababu mbiɗo jaɓa ko jamma fof mbiɗo juulatno darɗe temedere somi gaynii mi dursitoo hiji baaji noogas somi gaynii hawra e fajiri feeri mi juula subaka jamma hanki mi juulii darɗe temedere mi dursitiima hiji baaji noogas te mi joottiima waxtuuji ɗiɗi montoor nde fuɗɗi weedde ɗum noon mbiɗa anndi jamma o won sababu ko ɓeydii e jamma heen leeruuji ɗiɗi ɓeydaama heen ɗum noon mbiɗa jogotonoo so weeti mi naamno mouhammado holi sababu allah ɓeyde e jamma hee to meeɗaa ɗum waɗde nelaaɗo jahol mum wonnoo ko leer gartol mum wonnoo ko leer ko waddaa ko e ko haaldaa ko fof hawnoo ko leeruuji ɗiɗi ɗum waɗi nde o seerta e jibril wiimo mbaɗ so yehii ma haalan yimɓe ɓee o wiyaa jibril ko njiimi ko e ko mbaddaami ko mbiɗa suusi ɗum haalande yimɓe ɓee jibril wiimo ahan so a yehii haala so windande nde fof yeddi ma aboubacry jaɓ ɗum waɗi aboubacry jaɓi malaikaaji tolnii to dow asamane ina mbiya maana aboubacry gomɗi o innira siddiiɗo gomɗo kanko gooto woni e leñol hee gooto seedoo jaggiree worɓe ɗiɗo o innira siddiq o wiyetenoo e jamanu jahiliyankaagal ko abdoul kabati haa ɓoy o wiya abou ouhafa baamakko wiyetenoo maana haa jooni ko abi ouhafa o wiya maanani ibnu abi ouhafa nde gomɗini allah o innira siddiq kanko wiyetee afu diine l'islam kono noon koye dow maana afu diine l'islam ko hadija o adii gomɗinde nelaaɗo allah sallallahu taala alayhi wa sallam kanko woni hammadi diine l'islam samba diine l'islam ko ali ibnu abi talib karramallahu wajahu o baamum e baamum nelaaɗo njiɗi yuma e baaba nelaaɗo nelaa ko ale nelaa ko altini o juulde mum ko tanaata hadija noon haydarnde wootere nelaaɗo daɗan
Aboubacry Sidi, Kanyouni Demba l'Islam. Taoude non, Khadija ko Jomsoudou Nelado, Ali ko Minim Nelado, Kanko Aboubacry Hoka Mangou, Ouya Kanko ni Afou Dine l'Islam, Hoka Mangou. Mouni Sabab, Aboubacry Sidi, Mana Viyed Afou Dine l'Islam. Gadidou Koumni Nelado, Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kanko non, Ko Andou Ndire Nelado, Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, Oma Yara, E Doubi Sapo E Jetati, Nelado Allah Ine Yara Doubi Nogas, Nelado Hechimu, Ko Doubi Digi, Mana Hajouni, Dilandien, Omeda Yide Moum Sikit, Omeda Danje Moum Sikit, Omeda Danje Moum Sikitare, Hayla Oul Koutoul. Mwadine Nodiko, Nodiko, Tan, Kanko Mana Hajouni, Ojami, Kanko Seyna Aboubacry Sidik, Radiyallahu Ta'ala Anu. Mwadi, Oya Sidik, Batungu, Gazani, Hajouni, Batungu, Gazani, Hajouni, Ebengwane Hali, Halaka Yehi, Hajouti, Hawokoi, Namni Kewi, Ebe namno nelado, nelado ni jabo. Ebe namno nelado, nelado ni jabo. Hago jihad ala umi. Oye, gopi diya kame Muhammad. Mine boli jogi namno, mi namno. Timbi mo nam. Oye ya Muhammad. Nelado yu mo lapay, oye umo daru. Nelado umi dari. Oye tong kwengal ma nyamangal. Nelado tomi. Oye tong nanangal. Nelado yu semi tongi kwe ni idifo alko naro tomi. Oye mongal dasu tongi kwe ni idifo yana de leidi fuko. Oye awa darani. Honi yari kwa zama. Kesengani bibje wana malaika kam fotte idjalede be pindri tudi be bi ode kam foli Muhammad nelade jabaki nelade weddi gite mudum ke batwe ha soni Imam Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu bawlo ngul tekka yeso suka wari wajja gite mana hajoni kol e nyiji o wi sagata so nyiji mum on dadi so batu bati itanta ke genal Sayyidina Imam Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu nela sallallahu alaihi wasallam yeji gite mum jade makko ko Imam Ali ko la bakay ya Rasulullah ko wal kulli su'alin jawab namna ko ni jogi jabu o do ko namni mi ko Allah wi yaani mi jabu ko an Allah wi o jabu Imam Ali ummi ina dago ko mo jogi gawal nela sallallahu alaihi wasallam biyetengal zulfaqa wadi ko demte didi he demgal gotal ina winda yasin wal qur'ani hagasi ngala demga ina winda sayfi hagasi nela to tan wawi etudum e doode annabo aga wala Imam Ali e balla mane na waliyullahi nelado wite ko nabiyullahi Ali wite waliyullahi dum nula la lahi wali Ali ummi ene yetti mana gawal ngal ina da ko yakuni yimbe be ha o yetti o tawi namni no nelado ina dari hakkude batu e nelado on dari o dufti gawal ngal demti de ngone innuti Allah o nangi o sodi dade mana neddo o hore nde filti yano ciagal batu o nangi bandu ndu o lelle leydi o yabbi hen koyngal makko bandu ndu ina signa ha de o tuggi gawal ngal o fufni de gite de de gojji de mi toy Musa so wayno galladi huccite yimbe be o yal min shayil bele wonna no to ba hay goto namnaki mun batu ko mun fotir mana hay goto namnaki mana sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam woni isatul istisqa wal miraj be tampini mu be mbi hankadi Muhammad tampini en mana ko halano fuf edir muña kon kadi o yehi dow asama o haalde Allah o arte jamma hen ɗum fuuri leƴƴi arabe fof manan o ɓeydo laamade e dow men o ɓeydo dañde martaba e dow men ɓe ndendi ɓe mbaɗi nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam mana ha joni idra kono mana ha joni ko mbiyeten gerew mana nden ɓe ndendi ɓe mbaɗi nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam gerew kañum e koreji mum ɓe mbi ɓe gonta yeey mo haydara ɓe gonta soode marchandise makko haydara kanko e jomsuudu makko Khadija kanko e bappaño makko mana hen Abu Talib bamu Ali ha nelaaɗo hen mana ha joni keydi tampi lolli no feewi mana wiyama ko ɗum hakke duuɓi tati nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam Allah haaji ɓe mbindi kayitol kayitol ngol ɓe mbaɗi hen aadi otoɓe jeeyodiri nelaaɗo otoɓe coode mum kañum e koreji mum kayitol ngol ɓe mbaɗe kaaba kayitol ngol woni toon duuɓi tati Allah haaji yo Allah firtu mana on aadi sukaɓe joyo jogorɓe maleede mana kaaldi kawri batu kuraysi jooɗi hen goto wi onon Muhammadou jeeya koye men leƴƴi arabeɓe fof mana mbayaɗino men ni ina kormoro en ina kormoro suudu men kaaba ina kormoro anibe men onon en jeehi neɗɗo ha en mbaɗi ɗum gerew en jeddi ɗum
ɗum fof jaɓani ha en goppi ɗumnani maya kamɓe collége mum maaroɓe ɓe jaɗen ɗum ndeni hersini hen goto goɗɗon o to banggue batue wi aha kay goɗɗon o to banggue batue wi aha kay goɗɗon to wi aha kay batue boni ɓe mbi ɗum noon jaltino en kayito itten aadi o nde ɓe mbindi kayito o nde ko ƴiƴa balli maɓɓe ɓe mbanno hen ɗum woni timminde aadi o haade maɓɓe yitoyde kayito nila sallah alih sallam ko noddi bappaji makko abou ɗaali wiyani bamum ali koye kinino kayitol ɓuuray si en mbinduno mbaɗe nder kaaba ngol moƴu ñamingol ha laaɓi ha heddi koɓe mbanno hen allahumma inde allah nde ɗum tan heddi ɓe jaltini kayitol ngol ɓe tawi ko noon wuuri aadi o ti ɓooyani e nde hitaani nelaaɗo allah sallallahu taala alayhi wa sallam hadijatu natti joom suudu makko